Rama Diallo, balɗe 45 ɓaawo suɓo ardangal leydi Côte d'Ivoire, fooluɗo on Alassane Ouattara jonnaama laamu ngun ka bimbi ɗo yeeso suudu mawndu sariya leydi ndin. Lanɗo on wondi fuɗɗagol golle makko ɗen. Alassane Ouattara wallini junngo makko nano ngon e hoore dosgal leydi ndin, o towni ñaamo makko ngon, o wondi ɗoftagol sariya leydi Côte d'Ivoire. Alassane Ouattara fodii wongol lanɗo Ivoirinaaɓe ɓen fow. O ɓangini kadi kuuɗe mawɗe ɗe o waɗata si e ɗi duuɓi 5 arayɗi no jeyaa e ɗin ɓeydugol hiwugol leydi Côte d'Ivoire, haɗa boneeji kulalinkooɓe, huunde jaaliinde e leyɗe kawtalje. Alassane Ouattara wi'i kadi ngol lefol nayaɓol laamu ɗo newnanay mo jaaɓondirgol laamu ngun e gire tosoyɓe ɓen. Ngal tummbondiral ɗo, Rama Diallo, waɗi e tawnde hooreeɓe leyɗe janane 12 no jeyaa e maɓɓe Bassirou Diomaye Faye, ardiiɗo Sénégal, John Dramani Mahama mo Ghana e João Manuel Lourenço, ardiiɗo leydi Angola e hooreejo dental leyɗe Afrique, Union Africaine. Ɓe lamɓe ɗo fow, Rama Diallo, tummbondiray ka ñalorma ɗo, no hasii ka ɓe yewta fii ko fewndi kon e leydi Benin, kañum e leydi Guinée Bissau. Woodi.